tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lewa arɗo sadio ko waktu yoni ha to marina jembu ko ene jeeya e gardidi kabruji men cetala liggeya sukaɓe nder leydi sénégal ngal hoorejo leydi ndi tafi bitengal hayn ndaw yi yettima toon to Tambacounda kame Kédougou kene fota wonde ujunere e temedere sappo e jeenayo suka winditama hen to leydi Mauritanie jonde fayodinde ñalawma hande o fuɗɗima ko fate banggue dawriyankoɓe kame société civile kaldigala hakkude gurdam leydi Mauritanie to leydi Mali biyeteɗo kaw Jimi kam woni président nayiɓijo taw ganduɗa ko suudu sarɗiyeji ndu CNT kam wiya teɓ ɗum ko caggal nde yaltinno konngudi mum ɓurɗi layde e nder ɓoggi karalle to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddenene Abouba ko fate banggue caɗele kuppiraji courant tawiteɗi e nder leydi ndi to Guinée Conakry caggal nde todda yogay jagorɗe yogay mabɓe puɗɗima golle mumen hen jagorɗo gueɗe caggal leydi to leydi Burkina Faso to leydi Burkina Faso koninke goto e ɓen tumanoɗe ko fate banggue wargo Thomas Sankara fuɗɗima haltude no histoire yaruno toon to Côte d'Ivoire armée Côte d'Ivoire heeɓi kene foto wonde werlaji jonɗi no fewi kene wona temedere e ko fawi gam habtade yoga e menace taweteɗo e nder leydi ndi kabruji mena manawen ha toon to Togo Égypte kame Libéria ha to Gabon ma en jaa ha toon to Soudan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safiriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ɓe darotake e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Sénégal to wuuro men wiyetego Djoum kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Sénégal numéro makko ko 00 221 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede e kala nokku e kala continent mo neddo leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino Allah safruma ha mbiya weng tawa haydara yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti ha habba walla jano borgal ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko tintino jaam jonde moƴƴere jonde fayidagal jonde gosodiral miijoji e artude neɗɗago toon to cuuɗi meɗen Mbacké nden jonde noon ko yurnitade koddigal hakkude fulɓe kame hoddiɓe mumen ha e kaltirgol hakkude leƴƴi nden jonde waɗata ko toon to leegal bitegal Mbacké Démo e nder galle maître Adama Balde ko ñalawma alhamisa janggo so jomiraɗo haaji e nder nden jonde ene tijja hen ceerno Mouhammad Samodi Sow to Thiès kame délégation mum timmuɗo ko wayno Demba Thieli ɓurɗo andirede Siley Khalidou Oumar Gallo kono ne kadi e Mamadou Harouna ceerno Ba kame Mor Sarr ene wonde Birom Seck ene tijja e nder ndeɗon jonde biyeteɗo Amadou Tidiane Sy
goto e jangguinoɓe eɗemɗe gendije ha tenti ɗemgal pular toon to diwan Louga kono ne kadi Amadou Sy koolaɗo kuuɓal tabital pulago mo Tambacounda kami yogay délégation ngaji keddiɗi kala nden jonde noon ko haalde koddigal hakkude fulɓe kono ne kadi e jogade jikkuji moƴƴi kami gosodiral miijoji e artirinɗago hakkude yimɓe kala noon jiɗɗo hebde hen ko laaɓi gam tawtorede nden jonde waɗoɗo alhamisa janggo toon to Mbacké e nder galle maître Adama Balde mbatta ko 77 351 77 23 musidɓe tedduɓe woto mo luuta ndeɗo jonde jaydiyankoɓe ma tawtore kono ne kadi khalifaɓe laamu taweteɓe ɗon ɗo Mbacké ene wondi kadi ardiɓe leeɗe kala ma tawtore ndeɗo jonde gosodiral miijoji hakkude leƴƴi moƴƴinde koddigal toon to Mbacké. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba min tintina on fedde heblo sukaɓe Afrique ene fiɓi wadde jonde mum fayo dinde lewru fandu novembre taw ko toon to Paris lamorgo leydi France e nder galle sohna Mariama Tijane Ba so jomiraɗo hoddiri ɗeɗo hen balɗe mamin garte moon gam rokkirde moon tongodde ha mbawon a tawtorede ndeɗon jonde fedde heblo sukaɓe Afrique nde jogori joɗade toon to leydi France gam yurnitade oɗo saaha gonagal meɗen kono ne kadi hirjinde yimɓe faade e fedde heblo sukaɓe Afrique hande wonde e lawol peewal gam mahde duɗe jangguinde sukaɓe men e kala fannumo ene dowlina suka o kabruji mene ɗemgal pulara gartatena ko yiyande mawɗo leydi Sénégal nde yino ha darni catala biyetegal hayno ndewyi taw ganduɗa ko ligginde sukaɓe ɓen yontuɓe liggade e nder leydi Sénégal kala ngal jatal noon ngal yettima toon to Tambacounda ha fayma to Kédougou taw kadi yetti toon ko sete timmuɗo giwɗo e yamirore jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue kotki yetti toon ko on biyeteɗo Alhaji Babacara Gueye en wonde seti mum timmuɗo kene foto wonde ujunere e temedere sappo e jeenayo suka woni ko windita toon hen temedde tato e capanɗe nayo e jeeɗiɗo koye cellal kame coftal ko wona ɗum ko noon ko senare laaɓal fittude kame lorgol leɗɗe e toppitade sukaɓe ha mbawa dañde golle nde moni kala wawata yitade hoore muɗum koye Sénégal keddotoɗen gartaten koko fate banggue caɗele passeport gadduɗo caɗele mo hinde diplomatique mo ganduɗa sardiyankoɓe ɗiɗo ene tuuma hen woni Alhaji Mamadou Sall kono ne kadi goɗɗo biyeteɗo Babacar mbiya noon kadi ɓeɗo hen tuumaɓe hen kala teskama noon caggal nde suudu sarɗiyeji joɗino e yontere yawtunde gam yurnitade hol doggol pongol suɓede walla mbiyen hol listi poɗɗo yaltinede ɓen fotɓe toppitade ko fate banggue ittugol wutte teddugal mabɓe yurnitade ko ɓe tuuma ko andama noon nden jonde waɗata ko aljuma paaɗo toon to suud sarɗiyeji ndu leydi Sénégal police mo Sénégal e gardugol jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu fawi hayri mum adina hanki walla tufere madina taw ko bâtiment sal ngarɗuɗo no fewi mo ganduɗa gam heblo yadugo e jamanu ngarɗinde ko fayta banggue dadiyankagal mo leydi Sénégal taw kadi ganduɗa mahanta oɗona galle ko leydi Allemagne e tawtorede ambassadeur mo leydi Allemagne mo ganduɗa jar muɗum baɗaɗo hen ma tolno milliard piccal jeegom taw ganduɗa ko koppreje France CFA e tawtorede oɗona jagorɗo kam e directeur police mbiyiteɗo Saydou Bakara joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koko fate banggue Khalifa général mo Ndiassane ɗum ko caggal ñalawma hanki o ko fate banggue conférence moɓe mbaɗanno ko fate banggue mawninde jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam wo jaari no fewi laamu leydi Sénégal ha tenti noon e jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu o hollitino wonande aɓe joguino caɗele no fewi ko fate banggue ɗomka kono ɗo saaha e ballal laamu leydi Sénégal ene gasa taw ɗomka gasi ɗon ha laaɓi ha wiccera
to madina yero fula sukabe darnibe bamtare madina yero fula nyalawma hankyo mbadi kongol men taw kadi ben dokki kongol ko dokkado kongol odon nyalawma woni Ceerno Bokara Bari taw kadi ngada be kolliti wonande gollorde didi badano ton ngam ko fate bange ndema kame ngaynaka odo saha mo gondena ala taw ko be njiti en e koy mabbe haydara ko fate bange bamtare ala kala ko gasi dum non be erima tambibe odon fannunde mbawata gaynude den gede habe mbawa yitade hen koy mabbe trafic ko fate bange droka dum woni jaggama goto gawowo taw kadi ko janode ton to Gambi caggal nde soodi ton kene wona 15 kilo taw ko huuɗo bonko ko rewni ɗum koye laana ndiyam ha yetti Dakar to Yaraaha ton wiya teb taw kadi wimo teb ko brigade mo an oɗo saha mo tawi juuɗe tadiɓe ngam luskoji jokkede hen ha ande holɓen e woɗɓe ɓe o gollodirta ko fate banggue guyka to peti mbawa worɓe jeetato joguitiɓe armeji no vidéo taw ganduɗa ko caméra surveillance holliri ɓe gaari e galle makko jamma beɗɗo henno caggal ɓe gaari ɓe kabɓi gardien o ha ɓici ɓe dañi fiide ɗum oɗo sahane tawe to suudu safara caggal noon ɓe jañi koye galle commerçant goto biteɗo Cheikh Thiam koye galle mum ɓe jani caggal noon ɓe dañi dajjidde bafal blende gonnogal ɗon ɓe kawri koye joom suudu on jewde on noon wulli hawre kanko on commerçant o yalti kamɓene ɓe jaltini fetelaji mabɓe mbi ɓe cohli ko halis ko potfor nde on udditi ɓe tawi toon kene fotto wonde million ngaji ɗiɗi piccala joyyi ko ɗum woni koɓe nawi toon ko wona ɗum kono na police mo mbaw holliti yiiti oto goto mo hinde pick-up ne wedda e ladde mbawa en gasto ko on oto ɓe gujjuno ngam wujjiroje toon oɗo sano luskoji ne jukki hen caggal kayde yiya image mabɓe e nder vidéo mo surveillance ha joni keddoɗen ko toon to Sénégal gartaten ko fate banggue dawrugol sukaɓe jeeyaɓe landa APR ka hoorejo leydi Sénégal toon to Thiaroye Jidde Kaw kañumenne kolliti ñalawma hande o ma mbat seppu men yaadu ngam wullitade yidde ɗumen kañumenne ko ƴettede golla tampi jonde e podole kala e wiide jayde wiyetede Walfadjri ko fate banggue sumgoji mairie ji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hoorejo leydi Sénégal suɓima toon to Ziguinchor commune mo Ziguinchor oɗo saaha wo totti sawru ndu walla daɗugal ngal ko biyeteɗo Benoît Sambo e nder listi mo Benno Bokk Yakaar taw ko toon to commune mo Ziguinchor Abdoulaye Balde holliti Jamfa Joli oɗo saaha ɓerde mum feccima ya taw jogorani tawtoyde Ousmane Sonko kono ne ka to Dakar Amadou Ba ɓurnoɗo ɓattade mawɗo leydi ndi hande kañumne toɗɗama e nder aɗon banggue to fannu Dakar ngam coordinateur ko fate banggue Benno Bokk walla ni APR ha joni keddoɗen koye oɗon dawrugol coordinateur goto taw ganduɗa ko jeeyaɗo e nder yeewi askan wi ngal ɗon moɓodiral woppiti golle mum toon tawtoyi Benno e nder diwana mo Tiwawona gartaten ko fate banggue ñaw coronavirus to leydi Sénégal ñalawma hande nogas e jeeɗiɗi yarko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ujunere e temedde nayyo e sappo e ɗiɗi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen nam boros ko yimɓe joyo e nder ɓen joyo joguiɓe oɗona ñaw kala ko rabaɓe anda ko raɓi ɗumen yimɓe tato cellini yimɓe ɗiɗo ma ballita e fofando sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie landaji lundo ha tentinayya ɗin tati nayyi walla mbiyen landaji nayyi yanoɓe sumgoji e nder sumgoji battidiɗi ko fate banggue sumgoji laamuyankoji battidiɗi ɓenne jeeya e listi gam tawtorede kono ne kadi ne jeeya e landaji goɗɗi taw kadi ganduɗa landa IPR ne hen jeeya kame société civile jonde kaldigal kame disodiral dawrugol leydi Mauritanie fuɗɗima hande o ngal kaldigal noon so yiya gasoyi ene gasa wona jonde ko fate banggue dialogue national e nder leydi ndi kala ñalawma hanki o waylo to banggue jagorɗo koni yankagala on waylo noon ko toɗɗitade wonande ɓeena toɗɗade to banggue armée o ko fate banggue commandoji taw ganduɗa ko jeeyaɓe e nder région mo 5 wonti 6 on ɗowannoɗo région mo 4 wonti 5 oɗo sa teskama hewɓe toɗɗama ko fate banggue commando to banggue région e nder ɓamtare ko fate banggue koni yankagal leydi Mauritanie hanki ɗum waɗi waylo mawɗo no feewi jagorɗo ko fate banggue défense koni yankagal holliti toɗɗima ken wona sappo e jeegoma taw ko koninke nde yahata toon to
caggal leydi pelede ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗi e nder sappo e jeegoma leydi ene hen sappo e nayyi ko colonel Kamel lieutenant kala ene hen toon to Soudan Riyad Algérie ha fenma toon to Pékin Éthiopie kame Abu Dhabi Londres sen Dakar ha fenma Extra e nokkuji goɗɗi kala a joni to Sénégal keddoɗen garten koye jagorɗo ko fate banggue commerce woni Nahaya mit Mokanas o holli Mekanas o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen Mauritanie ne fiiɓi sifde sifande taw ganduɗa ko hakkude mum e Amérique ko fate banggue gostodiral jeyguji commerce hakkude leyɗele ɗiɗɗe taw kadi ganduɗa kala kene wiye banggue douane ko fate banggue ko fati e banggue produit Mauritanie taw ene naata to États-Unis d'Amérique taw kadi a yoɓata a duwaña ɗum noon ko sifodiral ɗaminangal ma won nandiral hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi to leydi Mauritanie cuumu musɗo teskama kene foto wonde 60 kilométre juutendi kame 30 kilométre jajendi on cumno waɗi koye état mo hawdila sharqi nder état mo hawdil sharqi nokku bireɗo bas nokku bireɗo baskunu ko toon ɗum waɗi on cum noon teskama hen mintoreɓe kame civil en kala tawtorama gam ñippude oɗon cum siftinde on kanko jagorɗo tambiɗo oɗon fannu erima nde yimɓe mbawata rende ladde nde caggal so tawi ladde sumi ene gasa ma bonnu gueɗe kewɗe justice tribunal mo Nouadhibou weddima e nder kaso biteɗo Hammada wuldu Ubaydallah wuldu Ubaydallah o weddima ɗum e kaso to ganduɗa ko blogueur goto jaltinoɗo vidéo mum ko guuɗi ene farni ɗum e mawɗo leydi Mauritanie ñalawma hanki o weddima ɗum e kaso habba eɗen gandi ko tambiɓe ko fate banggue audiovisuel mo télévision kame radio kala e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti heblo waɗetenongo kene wona jonte tati walla mbiyen jonte ɗiɗi gon heblo noon koye jaydiyankoɓe rewɓe gam fondude hakkude jaydiyankagal taw kadi ko jaydiyankoɓe ko fate banggue ɗemgal arabe taw heblat ɗuma koccatal ngal ɓe mbiyata golfe araba ɗum noon hollittama gon heblo gasi tene kadi heblo mabɓe ne gardi taw gon heblo waɗi koye nder ɓoggi karalle ha jomumen mbawa yitade hen koye mumena to Mauritanie ñaw coronavirus ujunere e temedde joyi e capanɗe tato e tato neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mborosa ko capanɗe nayo e tato neɗɗo kene wona capantato e tato keeɓi cellal men kene wona yimɓe sappo ne tampi no fewi koma ballite e fofando sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali o wiyete ko kaw Jim kanko mo jeeyano e ɓen fuɗɗuɓe mouvement M5 RFP taw kadi ganduɗa hande ɓurnoɗo ñingde no fewi hoorejo jagorɗe leydi Mali taw kadi caggal nde toɗɗa kañum e hoore mum woni président Nayebijo ko fate banggue go président Nayebijo CNT taw ganduɗa ko suudu sarɗoyeji toɗɗandu taw toɗɗira koye ndin mbadi ko fate banggue laamu transition ganduɗa caggal wonande nde laamu leydi Mali rokkiri balɗe tati yo yaltu leydi mum goto e joɗaniɗo CEDEAO toon to Bamako dañino konguɗi makko ɗi o wanno ɗin konguɗi noon dañi tigui yaade e nder réseau sociaux jeeyi sababu noon procureur yamiri yo jagge o jagga o saha mo tawi e garde à vue ko wona ɗum ko hujjiyenke makko holliti yo accite ko ɓuuri yawde caggal ko ɓorniɗo wutte teddungala joni to Mali keddotoɗen gartoten koko fate banggue ñalawma hande o kala ken wiye banque assurance kono ne kadi nokkuji neldiɗi haalisa kono ne kadi ko fate banggue nokkuji jirɗi mawɗi kala sina befa kamɓe kala ɓe natani hofgo juuɗe gon noon fuɗɗi ko ñalawma hande o hofgo juuɗe balɗe tati gam hollirde yoga e ciifande nandirnode ala kala ko gassi hen haydara to Mali tribunal mo commune 6 Bamako kañumne e gardegol Idrissa Touré yamiri oɗo saaha dumbugol yimɓe yonɓe no fewi gam teskede yoga e leyɗe Bamako hande tawete hen ko sukaɓe rewɓe tokkosɓe taw kadi ganduɗa ko wawnetteɓe yo jeey ɓalli mumen taw kadi ganduɗa waɗata ɗum ko woni e pelle hewɓe hen noon naggama o saaha ne tawe e juuɗe daddiɓe to Mali accident musɗo baɗɗo nokku biyeteɗo kono bogo ha ganduɗa kene foto wonde autoji ɗiɗi pelɓodiri yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe jeegomo gañima hen hoorejo jagorɗe
leydi Mali woni Shekela Maïga caggal nde o joɗodi e nelaɓe fedde gotago windere o hollitino wonande leydi Mali kala so rendi kala temedere hen capanɗe jeetato wonani e jimadi laamu leydi Mali ɗum noon yuɓɓinde ko fate banggue sungoji wonata hunde wemde no fewi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e wiide jagorɗo tambiɗo kuɓɓama leydi ndi ene gasama Bamako ser ko fate banggue kuppiraji courant ha laaɓa ha wiye cer jeeyi sababu noon ko caggal nde ɓe keeɓi groupeaji jeetati ɗi ganduɗa kene wawa moƴƴitinde centre nokku biteɗo sira koro gam ƴellidde kuɓɓam kene fotto wonde temedere mégawatt ma tawtoya temedde tati mégawatt beele aɗa saaha Bamako wawa hebde kuɓɓam mum ha timma no yiɗiri hen ha joni to Mali keddoɗena gartatena koye chefde cabinet ko fate banggue ministre taw ganduɗa ko ministre kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe caggal leydi jaɓɓima hanki kene fotto wonde temedere e sappo e goho taw ko ɓiɗɗo malinaɓe wurɓe caggal leydi Mali ngol woni laana battuka laana ɗimmiwa taw ganduɗa ko iwaka toon to Algérie taw ko Algérie ene artira ɓiɓɓe malinaɓe wurɓe toon taw kadi kamɓe ɓen ɓiɓɓe malinaɓe artoɓe ɓe gartata koye weluya mabɓe ne hen rewɓe tato kame sukaɓe nayo kamɓe kala ɓe jaɓɓama toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keïta seenu fedde wiitede Yero Wulo ɓe kolliti kamɓene mambat seppo mabɓe e ñego seppo noon ko ñande nogas e jeenayi nduɗo hen lewru aljuma paaɗo toon to boulevard taw ganduɗa ko indépendant leydi ndi to Bamako ko ɗon ɓe moɓodirta gam oɗo saaha yidde laɓɓitinede hakkude laamu ngu kam yoga e leydi France faynma toon to leydi Russie ɗum noon won gueɗe kewɗe ɗeɓe manki famde hen sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie teskama kuppiraji oɗo saaha jondi no fewi kodde nene Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe Weltare TV ko ɓuuri tengtude e kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen te Gambie eɗen mbawi wiide nawek ko joguiɓe kuɓɓam ko fati e courant e ndiyam ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie ɗum saabini ɓe finiroɓe ɗo hennete e wuuro Serekunda ngo kolliri e mette muɗumen no fewi no faade e nawek saabu ɗum ɓe mbiide huɓɓugol e ngifugol de oɗo waktu ene tampini ɓesguji ɗi ha tengti ɗo e nder leydi meɗen te Gambie saabu ɗum tan de courant no ardata ko noon yarata ndiyam ɗam kadi hay goto haalata haala muɗum saabu ɗum won finiroɓe toon to Dibakunda kolliri tan de kanumen ko waktuji tati jamma gummoto ne ƴooga ha wendogo te so wendogo yoni tan tawata ko hankatini ɗam ɗon ndiyam yeehi kadi artata ɗum non noon ɓe kolliri tan de nawek yo yaltu yaafno ɓesguji ɗi so wona ɗum ɗon tan de yo andu nana fawɓe caɗele musde tene so woni a duggat yontere mbaɗa e filsidére ma pina a yiyan toon kuɓɓam ɗum ɗon nde yaltinat fof beddoɗa finiroɓe to jeere Serekunda ko hono ɗum kaali yeeyoɓe tew yeeyoɓe guertoɗe e gueɗe goɗɗe ɓe mbi so mbaɗi e filsidére uji muɗum enete so weetide ene wayno hay dara ala ko tawata ɗon tawata ko foof boni te ɗum ɗon ala fof ko fawiɓe ɗen caɗele so wona nawek te nawek nana ndaara ɗum ene deƴƴi haalani hen tata hay dara ɗum ɗon wayno tan ko belade ɗum saabini ɓe gulladade mabɓe dow gam ardiɓe leydi ndi mbawa nande ɗum eɗen gandi o aset jawtuɗo hoorejo leydi ndi président Adama Barrow jaɓɓima nanda mum hono président Macky Sall mo leydi Sénégal e président Oumar Sissoko e mbaalo mo Guinée Bissau toon to wiite Diara Soma gam uddidde centre mawɗo courant gam tan wawde nandude e leyɗele mbaɗe no Mali Guinée ha to Sénégal ha to Bissau gam tan hebde kuɓɓam ɗo e nder leydi ndi no wayno tan de kanko président Adama Barrow hayso woni tan de o mona eto gam kuɓɓam no wawa tabbitde ɗo e nder leydi meɗen e Gambie kono de ha joni caɗele to banggue kuɓɓam tan yigol courant walla ndiyam ɗo e wuuro Serekunda e ko taari ɗum oɗo waktude ko caɗele mawɗe no hannirte ni en hayso woni vision makko ɗo e 2025 walla 2023 ene wayno Gambie foof ma heeb kuɓɓam kono oɗo waktude kuɓɓam ɗam e diƴƴe ɗe nana lora tigui rigui ɓesgu finiroɓe ɗo e Serekunda e ko taari ɗum ko denen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda. koddanene Abouba Weltare TV Serekunda Capital FM leydi Gambie sen giwi toon to Gambie
paɗena ko toon to Guinée Conakry caggal nde colonel Doumbouya toddi kene foto wonde jagorde jonde no feewi ɗen jagorde noon kamɓe kala ɓe puɗɗima golle mabɓe hankine hen jagorɗo awo gabor jagorɗo Thielal Balli jagorɗo golle kono kadi jagorɗo hakkude leyɗele kamɓe kala ñalawma hanki o ɓe joƴƴinama e golleji mabɓe goto kala holliti honima ma wonan ɗon ɓiɓɓe leydi ndi ma darano ɓiɓɓe leydi ndi tene kadi ma heɓono ɓiɓɓe leydi ndi ma darano leydi ndi ha leydi Guinée kala seera e caɗele ko wona ɗum ko gollorgal biyetegal simafa to gaɗa ko tammigal sima leydi ndi natani hofgo juuɗe hande taw kadi gaɗa ko hande ɓe puɗɗi balɗe tati gam hollirde gurdam mabɓe ne satti no fewi moƴƴinaka hay seeɗa taw kadi ngal gollorgal tawete ko nokku biyeteɗo Bumbereka nokku biyeteɗo Dumbereka ko toon ngal gollorgal a tawete armée leydi Côte d'Ivoire heeɓi kene fotto wonde temedere ko fawi taw ko oto tedduɗo mo hinde militaire ene wondi e matériel-uji celluɗi taw kadi ganduɗa bismi ɗum ko jagorɗo état jagorɗo koniyankagal woni Tene Ibrahima Ouattara miñum Alhassane Dramani Ouattara ko on bismi ɗum noon fayi koye état majeur armée leydi ndi gam tekkinde e sembolinde nden kaka e sembolinde kadi armée leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso koninkoɓe tatto mbasi pittali mumen ɗum noon koye attaque musɗo badɗo wuro wiyetengo mango doro noon ne tawi kerol hakkude leydi Burkina kame Côte d'Ivoire e leydi Burkina kame Côte d'Ivoire holliti ɗum ko armée leydi Mali ɓe holli ɗum ko armée leydi Burkina ɓe kolliti yontere yawtunde ɓe jooɓima pittali kene foto wonde nogas joguitiɗo armée ji tribunal mo Wagadugu gam uddidde ɗum ñande nogas e joyi nduɗo hen leeru ko fate banggue ñawde ɓen taw kadi gaɗa ko tumaɓe ko fate banggue wargo Thomas Sankara ko hen goto biyeteɗo Yamba Elisa Ibouda taw kadi ganduɗa ko koninke kam goto irli hen wonande no ɓe gardi haaɓe nangui Thomas Sankara o haali inɗe ɗiɗo ɓen felluɓemo kono wanda hen piɗɗomo kural ha on yani leydi ko heddi ko ene gasama en garto hen to Togo lawol ko fate banggue hollirde jawdi mum ngaalu mum kala ɗon ɗo tuɓeɗa ya gollo e état leydi ndi jeeyi sababu médiateur de la république woni madame Awa Nana Dabboya hanki suuti jungo mum wondi e yeeso cour constitutionnel leydi ndi ma jogoro ko toɗɗa ko jame kisal wonanta ɓiɓɓe ni wonanta tan laamu ngu wonanta ko gonga labɗo ceero ɗo gandi médiateur de la république ko hakkude citoyen kam e laamu ngu to leydi Égypte hoorejo leydi ndi Abdel Fattah al-Sisi itti kuulal lawɗinnogal guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ngal kuulal noon ko wadde état de urgence e nder leydi ndi kala caggal teskede janguji ne kewno yoga ha tenti e juulirɗe Issa Yankoɓe taweteɗi e nder leydi Égypte ɗum jeyno sababu ngal kuulal lawɗina guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ngal ittama ñalawma hanki o to Libéria Charles Taylor ɗe gandi wonno hoorejo leydi ndi taƴanaɗo duuɓi capanɗe joyi e kasso caggal crime contre humanité caggal kay kilimaji musɗe waɗe yimɓe jeeyi sababu kanko hoore makko holliti o nawi laamu leydi Libéria caggal nde yeebi fodde makko ɗum noon ko toon to suudu ñawore ndu CEDEAO ndu noon hollitani hol happu mo jogori ƴettondemo gam uddide dossier ji makko to Gabo gorko ɓurnoɗo forde hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ha fayma décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayya hanki darima e yeeso ñawore so tawi noon ko jagorɗo ñawoji holliti yidde mum ko yo taƴane duuɓi joyi e kasso woni biyeteɗo Busta Lacruz mo ganduɗa toɗɗonoma guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi taw toɗɗinoma ko hoorejo leydi Gabo woni Ali Bongo kam wono directeur cabinet makko caggal nde Ali Bongo rafa hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati o woni no gorko ɓurɗo forde nder leydi ndi kala ha tumani yata wona kanko jogori lomtade hoorejo leydi ndi caggal tumedemo mo dirtini koppreje jonde no fewi guilden koye kasso o woni kene wona joni duuɓi ɗiɗi pawɗi yidde jagorɗo ko yo taƴane duuɓi joyi e kasso to Soudan kuddata bannoɗo toon général Bourhan holliti wonande hoore jagode leydi ndi ne tawe to galle makko kanko général woni Abdoulaye Hamdok ko toon tigui wo dumbi on ko waɗa ɗum ko noon joom suudu mum kam e jagorɗe keddiɗe kala ne tawe yoga e nokkuji siftinde on kuddata jeeyi sababu ha yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men temedere capanɗe nayyi neɗɗo gañi hen
gañande muste no feewi ko wona ɗum ko hawre ñalawma hande mo gondena hewɓe nana jippe boli gam hollirde ha joni a mette mumen e oɗon a kuddata musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hande oɗo yeeso alirde ko musidɗo moon jiɗo moon sohil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena